Jokku programme ma on, c'est là, balde, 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 balde. Ni balde kam on non. No waawi wonde hara ko affaire golle o woni, maara ko e golle o woni. Ɗaɓɓana hoore ma ɗo bakkaat. A faami? Si a wowlay, mais eɗen ɗo so en yewta, ma sa darnane en yewtu. Yewten piiji goo, ma yewten projet ji, ma yewten ka mbuuɗi heɓoto. Si wowlugol programme goɗɗo ngannduɗaa kon noon tigi woni toon. Chance alaa. Kindi. E chance alaa woni. Ɗale tin ɓeynata. Wona hanki mi anndi balde. Wona hecci hanki mi anndi balde. Ayi. Donc mi haalan ma kon, ko piiw ko mi anndi fii mum quoi. Ayi non. Déjà mi innima lan anndi fii mum. Ko mi anndi wonma mi haalande. Si mi haalanima, déjà an kadi ɓurtu ndaargol. Wattana yiila. Grand John nano wayirno non avant, nano on wayri jooni. Piiji buy sanji e makko. Mais sabu debbo si sanji goɗɗo mo annduɗaa, haray no satti. Terto ɗin fof. Mi wawata ɗum. E sa jaɓi, a tertotono ɗum. Fii honɗum? Si Grand John no waɗi ɗum, kanko foti non. So alaa waɗde, kanko foti non. Ɓa laaɗi, ko aduna ɗo. Abbo tun, ko aduna ɗo, goɗɗo. Ko an ndaaranta ko moƴƴanta ma kon, ko an kan ndaarata ko bonanta ma kon. Mais ko wonɗen ɗo, so yii mo piiji gonɗo ma waɗde piiji woni moƴƴanaama, ko waawɗen ko wowlangol mo. Sa yii no mi ari mi haalaniima, ko juste fii a haala. Ayi, non, min ko ɗum gon, ayi. Innuma, ko mi anndi wonma mi haalani. Mi haalta tun fii haalugol tun. Haa hannde gila anndindir. Haa hannde. Mi tooñiima min ma goɗɗo waɗi lan goɗɗum hara ñiina non woniri. Ɓaydo a wowli o ɗo taw. Donc, balde, laawol ngol o jokki ngol, ngol moƴƴanaama. So wattanal no yiila, o unoto. An ma ndu mbutti. Nayfa. Mi faala ma haalande ɗo goɗɗum. Mi faala yaa ɗo e tan ɗo mo to ɗo quoi. Koko? Ha hannde haalna lan ka haala. Nan anndi nan en yaadi restaurant. Piiji buy, kono mi ɗoyte nokku goo, abi innde alaa innde? E Allah. Ɗoy tan tun si en hoyti ton, a annde. Na restaurant na club. Faala ɗo tan. Programme mo mi mari ɗo. Mariam. Awa. Kono no metti sifaade de. Ɗum na entre men cousine. Alaa de cousine. Depuis arɗaa ɗo en jindaali ɗo fof. Hiɗa anndi ko woodi en yaade ɗo ko fannato tun bonni. Moodi an addi ɗon mbuuɗi men restaurant. Kono goɗɗum. Si mi inni ko surprise mi faala ma waɗan. Hiɗa anndi noon, an tigi hiɗa anndi min surprise weltalan ka. Bien sûr. Mais si a yehi, tu vas beaucoup adorer. Ok, mi nani, mi mbayna woli ma. Voilà. Min mi yaaɗo tan ne ko ga nangi ɓantugo miijo ma. Mi nani jooni problème alaa seeɗa. Jooni, ko mi yiltito ko suudu, parce que a ittilan ko suudu, a addilan haa ɗo. Ok. Ina jiya. Oh, merci. Eh, acci. Oh, yo mi sérieux. Ah, to jama sey ha angulaka. Non, mi kulaka ɗo nawri. Ɗo yoni. Vas-y. Si ko ɗo innduɗa e ɗen ngarde. Ina wiide, na ko mo meɗɗo. Ah, kono yoni, kono. Ay, fust. Ni, nala mi ngar ɗo e nde hotel. Donc, so inni mi ngar, min ngettuna e lana. Ko ɗum waɗi ɓaalande kena hontude yaade nde ɓaalade. So waɗi ɗum a haalane noon a innala ko mo mbedda. Kono waɗi hannde. Ah, seeɗa. Eh, cousine ko mi buuluɗa. Ki wolugol. Yejjite ñam fi. Non, ñande noon tu n'es pas contente ko en fait. Wallahi. Mi anndaa ko ɗo mi wonno arde sina ɗum. Eh, hannde noon cousine yottaaki. Ko jam ko ɗon. Ay, fof mi wayra mo. Mi wayra mo. An goɗɗo ma mbuusu. Non, e fof salala. Ko juste ronkere ni. Ya noon jima o. Non, chauffage. E won ɗum taw, ɗo c'est bon taw. Eh, c'est bon yewte. Heɗi mo yewte ngaccu. A wayri yaade ko andi. Ah, hiɗa andi gollere hakkunde ɗo e Conakry ɗum kadi. Pisi paye hiɗa andi Galaxy en ni. Tigi. Mi yata sina Galaxy. Na fi occupation fof. Ma ɗum hiɗa wo yaade randa men. Kay jooni ɗum ɗon fof quoi. Hiɗa andi lamran ni si mi haali. Il y a quelque chose. Ah, boy, miɗa andi Conakry ɗo nde saare no woni. Sa nangi ɗo yahugo ka kawte ñande bimbi e. Miɗa andi de, na mi wolantama ko woni o faamake. Ese. Oh! Woni kurɗo. Ka. Mi anndu sinima on ka. Cousine. Cousine, est-ce que yaaka? Ko ɗum waɗi? E cousine noon no waawi gootude e yewtere. Awna, anda nde waɗa mari ko ɗum waɗi, ko ɗum noon. Cousine. Ore. Ah, ko adda ina lan koy ku yala musude. Ko woni seeɗa, hay ko addi e ko waɗa kana. Ɗum waɗi. Ko ɗum waɗa ɗum radio iɗani ɗum noon mi ɗa. O, min mi wayrano mo nawde. Min mi wayrano. Ah, waɗi, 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 waɗi. Wala de, mi wuti, cousine, mi wuti. Ano waɗa hotude o état ɗo, waɗa hotude o état ɗo. Ko ɗum woni cousine o. Ina anndi a wata hotude o état ɗo. Eyi, lalintini juma. E kam. Non, écoute, jooni si mo wawa wawi. Cousine. Cousine makko ɓe yalti. Cousine makko. Ah. Pellet o cousine an dogi yalti. O dogi o yalti. Fiyo nu. Ɓay o reedi. Ɓay o reedi, o tawi yo dogu. O yalta. Ɗo yo kenan an andi. Nande ɗum. Ko ɗum waɗa woni. Ah. Min goy ɗum welila. Ah, o dogi o yalti. Kono mi yettude Allah ɓay kenan ma andali. Problème o ala. Hara ko fiita kenan ma andu. Ko ɗum dogini mo yaltini mo. Joni noon, miñan Allah wallila. Ko fiita dewga jaja ma. Ɓay noon o dogi yalti ɗum moƴƴi ha, min ko ɗum ɗum ɓurlan hande. Kon wurni. Si dewgal on gal on ɗon ga boni hare moƴƴanali en ka. Ka Ismaila. Ɗon ne da, ɗon ne hare moƴƴali. Mais nene, no ɗum no mi haalanno, haalanno mi haaltani jon. Woto ƴettu on, ɗaɓɓo ko jaaja. Sele, ɓiɗɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo ko affaire famille. Min ni gasi. Min kadi mi annda wa hen. Ƴettu ɗon mo, naɓu ɗon mo. Hino jooni noon ko woni yaltistirde ɗon. Allah walli, o wi o yalti. E min, si dewgal jaajan angal boni, ko ɗon mi woni ella on few. Ɗum ɗo ɓay Allah walli o yalti, min min lanni. On faami? Jooni noon, ko mi haalanta on, hiɗon duwa yewtude ɗum ɗo jaajan moƴƴa noon. Ɓay ɗum ɗo lan anndi ko ono waɗi, wonaa jaajan. Ɓay ko haalanɗon mo wo, o wata salaade. Ono wi hiɗon jogii ga ɓiɗɗo ɗum affaire famille, o ni awa, jooni yo yaw. Ono waɗi de, si o yaltuno tun, billahi nene, o setten ɗo wonaa ɗo. Ɓay min mi faalaaka yo dewgal jaajan angal bonude. Ani hilan faala ay fo ɗum e studio. Ɗum noon on. Ismaila, Ismaila. Min kadi wonaa ɗum mi imminiri. Wonaa ɗum mi imminiri. Ɗum no lan anndi koy. Eyo. Lan anndi. Min kadi wonaa ɗum mi imminiri de. Parce que so bonni dewgal on ɗon ngal jooni, hare mi anndaa no mi gerta fii ngal ɗo. On humpitike noon honto woni? Ka fus, ka on ma hay fus ko mi humpiti programme on ko wontiri Allah. Min nani ɗo jaaja ma wi lan wondema o dogi o yalti. Nene. Kenan ma kadi yewtike lan. Hiɗum ɗo an noddude jaaja. Lanndo ɗon mo yo yaltu o ɗaɓɓita. Hay kanko mi sikka o. Hay kanko mi sikka o annda konto o yaari. Hay kanko ni ni a tawa o annda konto o yaari Ismaila. Jooni no ɓay ma Allah walli ono e kenan an yewti. Nodde ɓe lanndo ɗon ɓe wiyon ko ɓe yaltin yimɓe ɓe ɗaɓɓita mo. Ah, ɗum ɗon ko ma waɗen de. Si o yalti ɗo, si o nanngaama, ou bien si o maayi, ɓen ko honto o wonno? Jooni no may ko suudu nange hino suudu. Min billahi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo maapini langu. Billahi nene. Ɗum ɗo, wona han tum maapinde, ko min ɗum ɗo ɓuri maapinde. Mariam. No waɗi ɗo petit lengal ɗum. Ɗum galle ga. Mi alaa yiwde cousine ma. Mi ndaari hay hankin ka annexe makko. O alaa to mi suki. Mi lanndike kadi sooɓe wo o annda. Ko an Mariam addi cousine ma. Mais min lan sikkude pour me donner plus de respect, a waawuno yewtugol lan, inna lan, a, mi faalaama cousine yo hootu. Ce qui est fait est fait. Mais si waɗi, je pense bien, je suis le seul responsable de cette maison. Mais bon, ko honto cousine woni? Min kadi mi anndaa. Mi woni non a anndaa, ko en fof woni ka nder suudu. Balde min kadi mi anndaa. A yii situation o no woni. An tigi ɗa anndi piiji wonɗi feƴƴude ɗin woni ko. Ko honɗum woni feƴƴude ko mi anndaa? Cousine woni ɗo reeduujo. Wa jooni hara o heɓi ɗimmooɓe goo ton, elle s'est trouvée des amis, hara mo yehi ton. Même si c'était le cas. Mais min mi sikki, la bonne manière en est que mo haɗuno lan haalande. So mo haalani lan, min mi anndayno, min na oui, effectivement, ko ni, ko ni, ko ni. Jooni non hay min cousine makko, o haalanaali lan. Ko honno mi anndirta? O waynaaki lan min cousine makko, à plus forte raison, ko an o waynoto. Mi anndaa, min kadi. Haray mo yehi ko gore makko ɓe. Vu la situation o woni reeduujo ɗo. O wuli haray o dogi, mi anndaa. Naato ɗum ɗon fof. Minan faalaa ya ɗoytan ɗo nokku ɗo. Duuɓi seeɗa de. Mi ɓawtama. Honto faalɗaa ko tawti? Ɗum no hoyti toon, ko lanndoɗaa lan honto? Ko ko goreejo ma naa dow nokku goo? Alaa fii janngo a. Jooni yo weetu tun, si no weeti o, on soraako. Nani? Jooni bien bien. Grand time. Ça va? Ko balde mi fala yidde. Accin A habbi taw si Allah ɗa arde ka goɗɗo faamina ƴettata goyɗe. Woni ko no wadde ma. Fala yiɗugol e balde. Si on. Meɗen malduno programme. Andi min de gite ma hulɓinaali lam. Grand, c'est que mi ari ɗo wona discussion wona kerki. Ko duy mi ardi. Mi ya accu mi naata mi yiida e balde. Waawen. Fii honɗum? Ay ngal baafal, ko min woni ɗo. Kala ko heɓi balde ko min ƴetti vocation mum. So min alaa naatude, alaa naatude koy. Grand, ndaara, ko mi ardiri ko hoore teddungal e respect. Mi innuma ya accu mi yiida e balde. Ɗum hewta gere, hewta sonko. Fii Allah accu mi feƴƴa. Min hay ini ko innete teddungal tawi mi yetta. A faala mankude. In. Sabola, ko balde noon ma ya manka. A naatal ɗo hannde, a naatal ɗo janngo, a naatal ɗo faɓɓi janngo. E piyaala o gootum, mo gootum woni ɗo moni taw, ñaamaal taw. Sa memminii, sa memminii, si naa ɓe yaltay ɓe tawa fuure ma on ɗo aray ɗiɗa ko men. Sa utti noon memmina. Ɗo memminan tun ndaara. Feeti min miɗo feeti ɓuro ma mille fois. Grand, wata yen ma. Ko ɗum min. Lawal. Mema ngaw. Mema ngaw. Refi Allah yandi. Ala naatude. Ko ni, ko ni, ko ni, ko ni bonnirto golle yimɓe ɓen. A daroto noon, gasa ko e ma mi haarayno jooni. Min mi ronkingal baafal, si abbo. Hakkunde ni Allah min. A faami Mohamed? Sa yii miɗo jimdude. Ɓay naa mi fena. Jiwon ko mi alaa mo yimde e suudu. Cousine. Min e Mariam mi tefi mo fii lan faala. Mi sotti ka chambre makko. Effectivement, mi ndaari, mi yii bagage makko ɗi nder ton. Mais kanko on en personne ka woni, mi anndaa. Voilà ce que je veux. Ko ya wallan mi yiita Cousine. Mi walla ma honɗum kadi? Iwtugol cousine. Cousine kadi. An, seke. Oui. An yejjiti, an, on taw sel, pardon, non yewtan. Ko ni occasion non. Ni o alaa kam, a rammi. Kono wonma noon, o wallin kam haala fanka. Ko weyi toon ko njano noon, ko weyi toon wartina hoore makko o tan. Sala, o wallin ɗum gasa gayka haa ka lugga naata ɗum e min si wona ñino. An kadi ettoɗa wuura seeɗa, mais est-ce que tu te vois Balde? Mohamed. Mohamed. N'oublie pas, cousine no saawi boobo am. Ta yeggutu ni ko sowiiɗo. Ɓen wanno ka suudu. On si yawi jooni, o maayi, o maayaali, min mi anndaa. O goɗɗo waɗi o, min mi anndaa. Jooni noon, si tefi tefi yahaama haa ɓe anndi ko o reeduujo, o yeeyiima hara o waraama. Ɓe nannga e lakka, ɓe nanngataa. Alors, c'est de ça qu'il s'agit. Ça, c'est pas de ça. Anndi haa jooni a jaɓaali asmugol ka suudu. Anndi problème ɗi wondi toon. A asmugol on, mi wolana ɓeyngu am. Min la waawi daragol yeeso ɓeyngu am, min na, kaarijo, ko min heɓini cousine ma. Je peux le faire. Balde, anndi ko no watta. Ndaar ko tawɗa hawran ma o. Anndi min depuis au début. Mohamed, si mi faami, tu peux pas m'aider. Non, chaque fois que tu peux pas m'aider, c'est-à-dire, c'est que ko wonɗa naaduɗa hoore ma ɗo, ɗo na goɗɗo naadu ma ɗo, ko an tun e beleɗe ma naati ɗo hoore ma. Mohamed, c'est bon. Non, attends. Non, non. Ko ni chaque fois. Mi yaw quoi. An anndi. À ce soir, mi. Balde, Balde, chaque fois, c'est que, attends, attends. Je vais appeler Maya, moi. Ah, décroche. Allô? Oui, Maya. Salut, jantola. Ko jooni ni, monsieur ma iwi ɗo. Ko monsieur ɓe njelo marɗa. C'est pas le monsieur Maya, non, monsieur Balde. Ni, il vient de quitter comme ça là. Jooni non. Écoute, crédit ji anndi mi alaa non, en alaa jooni, jooni etto ndaaren no jeeriren o action men ɗo, laatinen ɗum on fof. Ɗum ɗo ko en ndaaro, kisan, kisan waɗen ko watten ko. Parce que là, ɗaynataama goy, o alaa e ni hakkille ɗen jooɗaaki. Kisan, kisan, kisan. Ko min ma ko jooni o yiɗo. Vous venez de parler, alaa ko men son kalɗo, ɓay kiɗaandi. Voilà. Kanko mo sikka jooni. Voilà. Jooni sa gayni ko on ɗa waɗde, ko on acci programme en ɗum ɗon. Voilà. On finit ça. D'accord, y a pas de souci. Min ko appel ma tun mi sa bigoy. Parce que là, moi, je suis fatigué, miɗo doit waɗde goɗɗum ɗo pijji ɗo. D'accord. On ɗo ara ɗi ko men. Sa hawti noon memmina. Yo memmina tun ndaara. Feeti min miɗo feeti ɗo ma mille fois. Birama ta yemma. Ko ɗum min. On ɓi lawal. Meman aw. Meman tun aw. Refi Allah yani. Ala naatude. Ah, barkiwal ngal. Kono waɗi ko a. Ndaru macco an. Barki. Barki. Mais, déplace ke mari ka ma mi noddima. Jaabolan beto moy, kono waɗi. Kindi ko yetalan ɗo min mi weltaaki. Jooni noon sa weltaaki, ko ɗum wonantoɗa fii honɗum? Seke ɗa heɓa moneeji ɗi a faaltaaki heɓugol ko ngurɗa. Hannde, hannde tawta hiñi. Non, seke no miijitori wo fii ɗum ɗon déjà taw. Ko non ɓurtala mittirgol ko. Ko ɗum waɗi. Seke a ƴettu aduna on. Min si ko ni, hannde kadi mi yahata ko Balde. Ko ɗum waɗi. Parce que jaka sa yehi ko makko, yawreeji ɗi heɓata ɗi. Ay, ne ha hannde a heɓaali sila ɗi yawreeji. Anndi ko mi waɗi? Gardien jo makko on. Mi immi, mi déplacé, mi yehi haa.